ngare janggen jangdi ene weli mo jangani nimsata o lelani majjere muusi hay battinandani sagom e yimbe ganda taw majjani mo wuri andani on aldani mo andi windani on jangani windanam janganam dum itani sirruji ma cakto hay goto humpani ala bakkatu sinno ko sago men kedoden ha yimbe fo kala barkinoroden dañen ko kalden kadi kono min jafno on min jogi to min jidi jokkoyde bangi goddo ko hen nyalla kadi wonto jogori hirnede andude en non wonde so jubbol laminima be bine pinda foto foti wujje hen nebam kala ko dañden caggalal nam sallallahu alaihi wasallam e duwaw ceerno e barke jinnabe ko e pular o dañden dum wadi kala de pular o noddi goddum noddi en biata en jahra goddum kono ma en ittan pular o ko damini den en gittani dum gedal dum hadi wa darade ni do nyallado tampere de kadi kono normalement jangino sone haala foti ko darade kadi sa darima burta hebindade haala ka kono mi jorti on jabana min gantu tan min tongodo min tonga jetti Allah no feewi eden jetta jinnaabe men en jetta sere men yo Allah yob ceero mojjere dañe de Allah wadani en de e kikide fo eden jiya hen saha fo eden jiya hen ko ganda eden jetta Allah ni am sallallahu jetta ceerno yo Allah yommo mojjere eden jetta kadi jinnaabe men wonbe sababu ha garden do jeeyeden e de do hunde de ganduda kala jeyaado en jeya ko buri Allah kadi beydani en hen buri godde so wonde kadi jangobe demgal men ko demgal men neni wal ko eden jangir dum diine men sabu ko haala do ko fo ko diine ko haala do ko fu kadi famdani ko yiya do ko fu kadi ko diine ko yettere Allah eden jetta ci an jalal diine ba mo ganda en mbawa yettide dum fodde mum en mefta tan sababu nde sahaw so dum be ni en jetta legal ngal fof min jetta galle o won be jaatige men do newnani en dokki en fartange wawde jangude do wana hunde newide kala badanno modum wadanima ko mawni yo Allah beydu yaajende eden jetta janginowo Ceerno Siraji Kan darne makko gilale gandude mo enen gandude mo ko e der jangingol pular hen gandodirden makko ko dum gandirden mo ko hen tan kadi jiden mo dilla pular wiira ko neddo yidi waawi dum kadi wada hen doole makko e gandal makko e jingande mo leñolgol gila do e der wuro ngo ha caggal wuro ngo wadi en golle mantiniide e ngari do e lewru korka he on saha no wayi wulde e museni e jidarne makko no darrino hen ha hebi do ko yettere Allah te en garden do en gandi do jaran don e jiko beydi do ko dañal yalla yombo mojjere min jetta onon jangobe dole lingu ko ndiyam min jetta serembe tawden dobe ha e karalla beno Abou Thiam maccuda haji mum wadabe ko mantini e leñolgol en biya fo yalla sellin dole fode ko janga ko yalla wat hen barke ko janga faama ko kadi yalla beydi faamu ko faama ko yalla newnu faamu en jetti reftibe dobe ko seeda badado barke sa jeewi to uditirdo hadis mo uditiro ko hadis jangde sabu Jibril ko malaika so arno o arde malaika gal makko gal ene gasa wonnobe sera nelaado sallallahu alaihi wasallam do mbawata no hedade mo ha mbawa famde ko addi ko mbawa dum naftarade nasa sallallahu alaihi wasallam ko burdo winderde kono nde adi yide mo de sena Jibril nde adi yide mo de o yima ko mo woni malaika dum wadi o fekkor kadi nde nelaado adi yide mo de yima ko e kulbingol sabu o nangu bitti nelaado wima iqra o yo jangu ha joni ko e jangde kalten dum wadi gilande so nelaado yimo hay so heddi be jiyani mo kulol ngol artat sabu be tinata wonde ko Jibril ari do e jonde tan be jed o warnya kanko ne sallam o turo o deeja ko Allah gollir dum non sabu ko hirjino mbele yimbe be beydo tiidede hen en ni laaminodo leydi la Guinée Sékou Touré o forsannobe pour be ngawa ledde
ay hande ko ɗen leɗɗe gone ñaame ɗo hen sahaji gol dillinkol ko ha ɓeyda ɗum waɗi hadis o ko hadis guttiraɗo ko hadis hirjino jangde kono ari o jangginiri ɓe ko karallagal namde e jaabuji ɗum on jii jangginoɓe fof ne kutoro ɗum so joomum wiyete ko tawtinde almuɓe kanko nde ari nde o arani tan o haalniɓe nelal ngal wi o ara o tawtini saabu omo namdo nelaɗo sallah sallam ne jaabomo saabu seydna oumar wi min kawa kanko woni namdotoɗo kono so nelaɗo sallam jaabima o wiya haali gonga ɗum woni o wiya a gonɗi arani kamɓe pulirta kono arab haalirta ni wiide a gonɗi nde firti ko a haali gonga soko min firanno hadis o ko noon kalde tan pour leñolam ngol yawa famde haalka kamɓe noon ɓe kalata koye contexte arabe o wiide a gonɗi pamon haalaka yiɗi wiide ko so nelaɗo sallam haali kala ɗo wi a gonɗi firti ko wi ko a haali gonga joni mi ara e siraji kan mbeɗa namdo siraji kan so jaabimi wiyamo a haali gonga firti ko siraji kan jaaɓoto ko mbiɗa andi ɗum o rokkoye dalil kanko sallah alih sallam famminde yimɓe garɗo ɗo o guila suwa haalde inde mum ari ko jangguinde saabu nde on namdi o namdal gotal o wi namdaɗo ɓurani namdiɗo andude saabu o wi ko haalnam darga nden noon o rutti ene sallam o rokkimo karallagal kadi no jaabori o wi wadde haalnam maale darga wonɗo haali o wi mamoɓe ko pular kono heeɓe men nanta ɗum woni yaroɓe teppe ɓole yarannoɓe allah miskinago mawɓe ko mawnuno ɓe jaranno ko teppe ɓole hay paɗe ɓe galano koɓe yimɓe holɓe ɓe galano feewi kono yiyama eɓe maha étatoji ɗum ari de ɗum ko maale darga ɗum waɗi gonɗen koye maale darga lancement o ari heddi ko film o holde arata mi anda yawat walla yawata ɗum noon kala ɓe nawdirani ɓe yo bat profite o nawlira par ce que affaire o holnaki ene wawi wonde so ndungu silde wawi wonde dabbude ne wawi par ce que maale biyanoɗe fof jiyama donc kanko seydna djibril o arno ko jangguindeɓe diine mabɓe kono ardi koye karallagal o ardi ko wonde neɗɗo saabu sa teskima kanko kalɗo hadis o omo wiya wonde min gandamo kono min jiyani makko batte wonde ɗanniyanke aɗa andi ɗanniyanke so ari e nokku a yiya ɗum jettiɗo joni kono wakki sakkos walla humbu arata koyɗe ne purɗi ene tampi ne ɗomɗi seeɗa ne waɗi ganda o ko joni naati wuuro ngo kono ɓe jiyani makko ɗe maale ete ɓe gandamo ayi firti ko kanko nde warata nde ko maleyka o ari ko direct omo timmi o ari no ɓe jiiri comportement makko ni o nandani koɗo kadi o moɓaki o arta saabu elle wonɗo hadis o wiyata o ari haw ƴetti koppi makko ɗi o tukki wiyete e koppi ne sa sallam no cuusɗo neɗɗo o ni enen ɗo joni seɗen jodde ceerno batu en jii neɗɗo ari ha jaylima naati batu ara jooɗo seeɗa ceerno kadi ƴetta ay nawi juuɗe makko ɗe fawi saabu ko sehil makko na sallam ko sehil makko omo woyi arde mum kono heddi ɓe ganda ɗum ko seydna jibril ko malayka ɗum woni hadis mo haali ɗum ɗo andude ɗum yaade uddito ceerno siraji ko jofani ɗon jangde koko tonguete totteɗa sa yeehi uddito hen min joni mi janggani arab ɗum ɗo janggum ɗum koye pular so tawi a udditto hen jañnoɗa hen jogoɗa hen faamu jaƴƴo ɗum waɗa wawi famminde heddiɓe foof faami toɓɓere ɗimmen nde ko lahdari o hoore lahdari ɗo omo haalɗo haala barka fayida ganduɗa so neɗɗo faami ɗum lahdari gonga ne wiye koye defte puɗɗorɗe saabu ko abdourahmane lahdari windi deftere kono ko deftere mawde nde ganduɗa sa faami o faama ko heewi sharia ma faam gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko cugge walla ɗi ɗekkide walla ko nandi hen saabu omo haala hen haala tuuba buya holko woni tuuba buya ñande fof eɗen nangga eɗen mbirda lazim astahfirullah ko tuuba buya kono noon sa yi aɗa wiye lazim ko no tongira ni no yuɓɓinira ni no jooɗortoɗa ni eno tuubirta ni beele wiye an sa nangui lawol aɗa naata aljanna il faut gona e on tuuba buye mo haalata tuuba buye ko firtude wonde a nimsi a wonta artu ko bannoɗa ko omo haala ɗum e lardere donc bindande ɗe jiɗɗen wiide faccirde ɗe udditade e bindanɗe he naata e nder majje lugguiɗino e majje ko ɗum woni ko rokkatama gandal ko ɗum woni sa joddoyima e heddiɓe janggani ɓe kala ko golliɗon golle ma ɗe keede yesso wiye kaari ko gandu kono so tawi jangguirɗen ɗum ko pour la forme tan bindi tan ni on saaha sen kooti goppen ɗum ga duɗal ga jehen ga en mbawata sirtude wonɓe toon ɓe garani ɓe en mbawata kadi addude ɓe yimre adindeɓe ɗeɓe mottude nde
yimre adi nde fasimi nanani titonde kono haalata ko hirjinde jangde elle hemamo jangani ay hema o kongol ko erango ko noddango ko gilli ko korsa par ce que ay kaaloɗo no kanko o jannguɗo kono mo eroma an keɗɗo o to banggue o mo hoddi o walla mo yontida o walla mo yerodiri o owi ko hema saka goɗɗo saka ɓaɗiɗo ara e ndeɗo moƴƴere joni noon omo haalanma noon sa arani ɗum woni o haalanma caɗele wasa janngude nde ɗum noon kadi heɗade jimi ɗe yoto keɗor tan belwelto par ce que o jofani mama so tawi a janggani ko ɗo paaɗa sa janggi ko ɗo paaɗa joni noon ceerno wiyata neɗɗo rokkira haqqille mum ko ha wutoro haqqille o eko nafata ɗum rentoro haqqille o eko lorata ɗum joni noon o hirjinima ya janggu kadi sa janggani ko ɗeɗo caɗele doki ɗum wadde o laaɓanima Amadou Sambal o walli en ko andinden holi ceerno Jalali eɗen jiyam eɗen gandi ko ɓi ceerno wonen ko ɗo tan kadda woɓɓe ne gandi omo darani pular ɗo tan kadda kono o ruttani en e kanko ceerno Jalal Diaty e maale ɗe o hollirno gila ko suka ko mawɓe ɓe pamno ko ceerno en pamno so oɗo saaha ko jogori adde ko ɗum o feññini e yimre he ɗum waɗi nde mbiɗa Abdourahmane eyi aduna wiide wattu hen mbo watta hen ñango ko tarikh yimre nde ko tarikh ay sa wi ceerno Abdourahmane tan a haaɗi ɗon ceerno Abdourahmane banaji ne woodi ñamo ñebbe ceerno goɗɗo Abdourahmane goɗɗo no woodi wi ceerno Abdourahmane mbo hay kanko somo yima ko noon wiyata ceerno Abdourahmane mbo kañum jibini ɓeeɗo aali mbo en wonɓe ɗo jogiiɓe ɗum ko tarikh par ce que pour haalde ɗum an jimowo ganda ko bamum ɓeeɗo haalte ɗo ko koolaɗo ceerno wonno fimde mum ceerno mawɗo meeɗi arde salmindemo taw mo leeli o sellani o immi o jooɗi o waddi hen o haali o wi ceerno haalani yimɓe ɓe holi o jeyaɗo Allah woni ceerno men ceerno Tidiane oɗo o wi ceerno mawɗo yo haalani yimɓe ɓe dokkeɗe Allah hokki ceerno ceerno wimo aha ha Allah haalano hoore mum o wi min somi haali ko noon wonɓe ɗo ɓe tan nanata kono Allah so haalani hoore mum aduna o fof nanat ɗum ko balaji kan haltuno ɗum taw ceerno yeehi mi anda ko France ɗanngal manggal ne arti gila jaɓɓa gila toon ha yetti ɗo no jaɓɓal ngal wayni donc kanko ceerno Abdourahmane Mbow koye jeeɓe Allah mawɓe ɓe ganduɗa hoolaɓe ceerno kanko noon nawi ceerno Jalal ha abisan wona e yamirore ceerno an ɗum ɗo sababuyeji moƴƴi ɗum waɗi o addi ɗum e yimre nde kanko Amadou Samba ko pindingol wadde saɗa yima yimre nde addu yettode nde yimɓe ganda o haaloy ceerno Adama tan e ley o haali ɗum sikki o addani yettode nde ceerno Adama ñango ko kalajjo jeeya ko e diwan haaleyɓe o ko yimɓe hawniɓe kamɓe ko almuɓe janggunoɓe ha mbawi enen jaaha enen jangguino e naw almuɓe men jaaha Gambi kanko ceerno Basirou Sall en e ceerno mbaɗa sikki kamɓe hen caggal ɗum miñiraɓe garoy Allah waɗi soɓe jii ceerno ɓe mbiya omo nandi e ceerno Basirou Sall ɓe ndewi haalan ɗum ceerno Basirou Sall ha fellita arde yiide ceerno ɓen gari ɗo jii ceerno tan jooli e ceerno eɓe jogui jinnaɗo mabɓe wiyete ko Karamoko won wiɓe o yaade Cheikh Oumar fellode jihadi ko kalajjo ɓe jeeya koye diwan haalayɓe Allah waɗi ɓe ɓooyi ɓe ɗeɓi luttude o abbiɓe ga wari o yi ceerno o wimoɗo ƴewanno holto kalfimi ɓesgam mum jeeyaɗo Allah jettiɗo alhamdulillah rabbil o wi oɗon wonde miñiraɓe makko ɗiɗo goto wiyete ko ceerno Mountaga goto wiyete ko ceerno Nourou soɓe jofni alluji mabɓe mami adduɓe ɗum waɗi o addiɓe ɗo kamɓe fof kadi ceerno rokkiɓe gueɗe ɗeɓe kandi ceerno Basirou Sall o sincan ɗum Fas Guinée Bissau ceerno Nourou Sall o sincan ɗum l'islam ceerno Mountaga Sall Fas Subalɓe donc ɗum ɗo ko tarik ceerno Adama Niang woni koolaɗo makko jangguinowo ɓesgu makko dendagal ɓesgu ceerno ene famɗe mabɓe mi sikki so wona ceerno Ali Badara mi anda ceerno Ibnou Bayel mi sikki koye ɓeɗo ɗi tan kono ne famɗimo rewani e makko ɗo abisan wonɗo fami donc tarikh ɗum ɗo ko tarikh kala hen ko haala ko jangde hen sahaji noon waɓe namniɓe teskoto tan ko alkulal a bindagal ɗo ngal nanguiragal jangde alkulal bongal kono sa ari e duɗal hay waɓe no amen ni ko ɓe ganduɗa ngala fayida ɓe sone kala yo dañ ko koccuɗa hen mbatta e bindanɗe ma ɗe ala ko haali noon ko waɗa e yimre kala ko jooɗa tonga e yimre jooɗiɗo yimiyanke ko tagore taktoto nde tagore hono jooɗoto wona e espirade micco tonga e kayit yoɓɓina nawa kadi woɓɓe catono ɗumen sattede fuɗɗo yaltude e nder rendo he kono yimre nde kadi ende jangguine gueɗe ɗiɗi ende wonde belamma
minen mbiɗa ciftorde Amadou Samba Lo warta yimre nde fuɗɗima wadde duuɓi seeɗa en gasa taw jimɗone ɗo nde tawaka ñande nde yimande ene wawi ni taw wona hay Amadou Samba Lo heeɓi yimre nde taw ko banggue goɗɗo donc ɗum ɗo ne weeli ko refto ɗo Amadou Samba Lo jooɗi yimre nde o winduno ala jangguɗo ha wawi yimde nde ene yimto e yeeso makko ene yimto e yeeso minen tawanoɓe foof ko yettirte Allah ene wayno fandare o joguino yimre he nde e nde yaaha sabu fandare nde ko ha yimɓeɓe nanne ɗum ha paama ko woni hen ha barkinoro ɗum ha naftoro ɗum ha jiiya ko woni ɗum waɗi enen wona ɓeɗo tato haalɓe ɗo ɓe tan poɗɗen accidde majjum enen koye men keɓen koɓe jogui ko enen ne jaaden hen enen fof inspiroɗen hen miccoɗen hen lugguiɗinoɗen hen mbawen dañde ko woni hen ko ɗum ɗo noon ko sababu o ko duɗal ngal ɗum waɗi duɗal haali hoore mum duɗal ko foyere itta koye konngol pular laaɓgol ko foyere huɓɓande ene duɗal ko ɗon itta ndeɗo foyre noon ko foyre gandal e pinal kala mo Allah addi ɗo watti haqqille mum e jangde nde tinni hen fade ɓe mbi toɓɓere nde ko hirjinde yimɓe e jangde tinni hen ma o won leelewal no duɗal ngal ni ma o laato leelewal no duɗal ngal ni kala ɗo feeñi ko feññini fof feeña te noon kala ko neɗɗo feññini feeñora hen emin ñaagui Allah yo Allah rokku en ɗum kadi pandinen ɗum won noon ko miñam Mamma Daha walla baɗam yamirim mi artat hen par ce que ne peut être taw ne heewanimo fayida taw kanko ne moɗɗamini kadi ene wawi heewande goɗɗo o fayida ɗum waɗi o jofani kam artu hen hayso mi yijirin ɗum mami artu hen ko gandu goto hayso wona mawɗo ha wooro ɓooyi ha wooro kono kam jolfuɓe ne parnoromo no feewi ɓe mbiyatama ko Kocce Bargny heewɓe mabɓe yimiyankoɓe haaliyankoɓe heewɓe kaali haala makko kanko noon wonɗo hirjinno konnguɗi tati ɗi ko hirjinde jangde gonga noon o waɗi ɗum koye kulle daabaji neheteɗi ko nan andi daaba serdi ɗum e neɗɗo tan ko hakkillo kono neɗɗo ne ene wurane maaya daaba ko noon neɗɗo ne ñaama ne yara daaba ko noon neɗɗo ne ɗaano ne fina daaba ko noon neɗɗo ne yiɗa ne aña daaba ko noon a faami daaba serdi en e mum tan ko haqqille hesaji daabaji goɗɗi ɗi eltama ha ɗi ɗeɓi waade hayno yimɓe ni sahaji moɗo ƴewɗo documentaire chinois en ɓe e banggue YouTube jiiya kullel maaya sababunde neɗɗo pour hisnude neɗɗo wooda pewjanɗo neɗɗo hunde taw kullel ngel ne daara hen sahaji wona pochon ƴette waɗe e ndiyam taw neɗɗo pewjanaɗo o yiya kullel ngel ara yara woto neɗɗo o yarde dande fittadu sahaji jiiya neɗɗo o ne hippo neɗɗo walla wujja jawdi mum kullel ngel ara yaaha itta ɗum ko ɗe kulle eltaɗe mbayi noon jogade jurum e nder koye mumen mbayi noon jogade jurum hatta ha e yimɓe he hen sahaji kullel ngel wona denowel neɗɗo nehɗomo o ha wona cikkata hay ɓiyi ko jibinnomo ko ngel kullel ɓuuri fabade mo te ɗum neɗɗo so yi ɗum jangguito hen ko enen wiyeteɓe ko yimɓeɓe wiyeteɓe ko joguiɓe haqqilleji wiyeteɓe joguiɓe fayidagal ɓe eɗen pooti ɓurde wallodirte e ɗum donc ko ɗum waɗi o waɗi yeeru e kullel hen sahaji aɗa yeewa kullel ni aɗa wonda e mum e galle jawa ɗum taw ene jogui gueɗe kewɗe ko janguete hen kanko rokki yeeru o wi kala ƴeewo gandal yo jogo jikku jeeyi woɓe mbiyata ko jeeyal sa fini subaka law nanta ko jeeyiyeje ne ŋaaka kañum wendorta ko pinɗa law foof salatu tawata ko eɗe nde fuɗɗoto ndogu foynata tawa ko ɗe puɗɗima yaltude o wi kala ƴeewo gandal woto won neɗɗo bendorowo manam ara e waktu won kalandoɗo men ɗa kaw o ñang yo Allah yurmo ɗum ƴeewo gandal yo are waktu o yiiɗi wiide ko kala ko ƴewata ƴewi ɗum law gila ka suka saɗa yaaha duɗal ya law ya wendogo kala ko mbaɗata e gandal yo won law ɗiɗo lawuji ko ɗi o haalata ɗum waɗi o wiya jogo jikku jeeyi wendorta tardata dal o wiya jogo jaafa noon jikku rawandu noon o wiiri hayso neɗɗo ɓuuri rawandu teddude te rawandu ene aña walla ne harmi mi anda no woni hen seeɗen ɓe gandi ɗum kono ko noon o wiiri rawandu noon o rokki hen yeeru ko ɓattade jomum no feewi so neɗɗo nehiɗo rawandu ndu kone ɓattimo tan o yahata fof ne rewe makko ene netanimo dal enen ɗo joni jangguinte en ko Siraji Kane ɓurɗo netanademo ɓurɗo lesɗikinademo ɓurɗo ɓattademo fof ɓurata dañde gandal e barke ɗum woni tuba koɓe mbiyata approche par compétence faami gueɗel gonguel ngel o wi ko jomum yo jogo jikku babalade
eɗen nganndi Babaladde no hawji kono wona hawjere nde o wiyata o haalata ko reerɗude o wi Babaladde kañum hay so ñaami ha haari so yiɗo leggel tan sago mum ko ɓeydude so yiɗa kuɗel sago mum ko ɓeydude yonetaki o ƴeewo gandal yonetaki saɗa ƴeewa gandal woto yone a faami ƴeew gandal ha heewa kala ko jiiɗa goɗɗo woto yaw ko ari fof gueɗel tata ɓiwel walla nayyi ɓiwel ngel o wi ko yo jogo jikku ngeloba ɓe mbima hol sababu o wi ngeloba kañum ñoofaki manda wona feeña ngeloba tiiɗi ne softi ne wawi rondade dongle mawɗe ne wawi yaade to woɗɗi ne wawi yaade ceene ne wawi yaade kaaƴe wadde ƴeewo gandal woto wi ƴiwonde ari tan a arta nangue wuuli arta a hoori a arta janomi ko to mbiɗa tampi hooram nder muusa komi jaggaɗo at hay non ala sa felti ƴewde gandal a wonat neɗɗo kattanɗo bawɗo supportude e rondade foof ko ɗum woni ko mi sikki somi yejitani ceerno Mamadou ha eyi wala julde fanima kom puɗor kom mortoɗo ay sa renaki tan komi o haɗete janggude ɗum noon min jetti on min jafnima on e ƴettude konngui so tawi nafani somin jaggiti on e temps o min jafnima on aguima yafuya no fewi yo Allah won ballo jowenɗo ɓaadi tan no Amadou Samba Lo wiyata ni jowenɗo ɓaadi taw so juulama ne wawi yewtade Allah jarama on jarama min jetti kadi Abou Thiam maccuɗajo mum beltima no fewi ɗum ɗo onon bismiɓe ɓe kanko garɗo hande gonɗen koye monde communication ɗum ɗo joni so waɗama weddama e YouTube he ma woni yiiɓe ñeeha ma woni yiiɓe beltoro ma woni yiiɓe ñemtina enen e koye men en mbawi neldude e portable aji men ko mbaɗɗen ko jiimen hen sehilaɓe men ɓe gonɗen ɓe nelden ɗumen par WhatsApp ɗum fonno wonde concentration men enen janggoɓe ɓe sen jeehi groupe aji WhatsApp he tawaɗen mbaɗa partagé nawanen ɓe ɗeɗo gueɗe ɓe tima heɓe jaaha ɗum woni fotude ɓe ganda wonko wonɓe aroɓe ne jaaha ne garta ɓe so joom galle ma ko ɗanniɗo nelda ɗum o yiya ɗum o welto o anda ko mbiyata meɗe janggoy ko wonko gonɗa e dow mum kadi ko duttorɗe ne waɗi fayida no fewi yo Allah sellin dale assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngare janggen jangde ene weeli mo janggani nimsata o leelani majjere muusi hay battinandani saggom e yimɓe ganda taw majjani mo wuuri andani on alɗani mo andi windani on janggani windanam jangganam ɗum ittani sirruji ma cakto hay goto humpani